Naam. Ko e Allah woni e iwrude. Naam. Mo gomɗinaa ɗum. Naam. O natta e hoore goɗɗo. No selli. Anndale. Naam. Mo ndaari o aduna haa o tawi wondema ko ñeeñal moolanaangal tagi o aduna. No selli kay. Ka ñeeñal woni wo, haray hakkil hino ko seede hakkil. Naam. Ka hakkil woni wo, haray huunde fof ko nder sariya woni. Naam. Awa men hewti yo julɓe. Naam. Hannde min yewtay on fii tooñe. Naam. Ko min yewta on ɗo fewndo waɗi. Naam. Ko fewndo hari laamu no woodi, kono doole ɗen hino ɓuri ɓanngude laamu ngun. No selli. Ko fewndo tagaaɗo heɓayno fure o ittine mabite. Naam. Ko fewndo on saa'i. Naam. Hari. Naam. Kono iway e diiwal yaha e diiwal lanca diiwal ngal arta ka muɗum hara laamu diiwal ngal immaaki yotti. Naam. Ko fewndo on saa'i. Naam. Sukaaɓe mottondiri. Naam. Ɓe inni ɓe anndi ka hoɗo woni. Naam. Jawle e suddiiɓe labaaɓe hino ɗuuɗi hen. Naam. Awa si tawi ɓe yahii ɗon, ɓe gasay heɓude arsike maɓɓe. Naam. Ɓe immini ngu kunu ɓe yahi e ngon hoɗo. Naam. Ɓe lanci hoɗo ngon haa ɓe gayni. Naam. Ɓe ƴetti suddiiɓe ɓen, ɓe addori fayɓe ɓen. Naam. Jawle e ko nannditi e muɗum ɓe mooɓi. Naam. Ɓe hewtiti ka maɓɓe. Jawboti. Suka go'el ton ino inne Abbas. Naam. On yii debbo e nder ndin jawdi mooɓaandi addora. Naam. O eti haa geɓal makko taw, on debbo tawaaka geɓal makko. Jawboti. Yiitere yarataa leemun ne julɓe. Naam. Kono yiitere no anndi welnde nden. No selli. Wonaa gite ɗen rondotoo donngal ngal, kono gite si yii donngal tun annday ko ngal ɓuri teddude. Naam. Ɓayti debbo on ɓanti gite ɗen yii o suddiiɗo addoraaɗo. Naam. O ndaari tafoodi o ndin haa o gayni, o ndaari darnde o nden. O tawi ko doole tun waawata yewtude o ɗo ko yewtaa ko, kono o ɗo daraaki darnde waɗa o kon ko innaa ɗo. Naam. O gorko. Naam. E ɓee suddiiɓe ɗiɗo wondi ka makko. Naam. Kono ko wooriraa mbeleeɗe. Naam. Hino wayi wa cuucal si abbaama. No selli. Ko banto wooto tun ittay ngo. No selli kay. Awa ko wooriraa mbeleeɗe. Naam. Ñallal gootal tun waylay haala kan. No selli kay. Addanooɗo fii kurkagol ngol. Naam. Watti, Moodi Abbaasi watti defutugol mo. Naam. Watti, Moodi Abbaasi watti mo noddude ka nder suudu makko. No selli. Watti, Moodi Abbaasi watti mo hollude doole. Naam. Debbo on inna, o, mi mara bolonda. Naam. Bolonda an on lanni. Naam. Hannde ko mi renti bolonda o, ko an e bolonda ma o. Naam. Kono ɓayti hewtugol men a hiwrike ɓeyngu ma wondema ko kurkaadu ma, accu mi wona ka mi woni kurkaadu ɗon. Naam. Accu. No selli. E jippira. Naam. Hakkundeeji men en anndi jippiro ngon. Naam. Luttay ko debbo on wowli kon. No selli. Mi inni on. Naam. E nder nokkuure, yimɓe ɗiɗo ɓe fotataa si fonnaama ɗon. Naam. Ɓurɗo on monoto. No selli kay. Neeɓaali seeɗa. Arano on. Naam. Resaaɗo on. Naam. Mo jattoriyaaka doole on. Naam. Mo waɗaaka kurkaadu on watti monaade sabu na o yii moodi makko lerɓani debbo mo o addiɗaa on. Jawboti. O miiji si o waɗaali feere o debbo. Naam. O debbo bonnay jooni dewgal makko ngal. No selli kay. Ñande goo. Naam. O acci haa Moodi Abbaasi alaa ɗo. Naam. Oya debbo no naati ka suudu hino waali, himo waali e gatal himo hippi. Naam. Debbo arano on ƴettoyi laɓi aroyi. Naam. Tawi o hino waali. Naam. Naɓi filti jooɗi e hoore makko, ñoƴƴi hoore nden. Jawboti. Fewndo ko ina tawi o immo. Naam. Tawi ɓaawo makko ngon fof waɗi callu ɓuruure. An kadi. Debbo. Yo Allah dandu en debbo tuma o nawli. No selli. Ɓay to waɗi ɓaawo debbo on fof calli ɓuruure haa o gayni, oya fungulu ni immi, ka immi ɗon, e wona tafoodi wooti ɓe tafi. O naɓi o wippiti laɓi kin e juuɗe makko, o yiltiti yo yuɓɓu mo kiga reedu. Jawboti. Tun hakkunde ɗon o annditi e neede o mara sabu kanko. No selli. Galo. Naam. Mo mara sabu ko mari hakkil kon. Naam. Si tawno marɗo sabu no mari hakkil, o no mara sabu mariri hakkil. Naam. Haray no tampo o alaa. No selli. On faami honno. No laaɓi. Hakkunde yiltugol junngo inna yuɓɓira laɓi kin. E yuɓɓugol mo ki, o annditi koni a mara sabu. A mara jon. Naam. Si o ari tawi a wari ɓeyngu makko tun, wona innataake wonde makko kanko adi ma ɗaɓɓutude. Naam. Onsay o feri laɓi kin, o jooɗi. Naam. Ɓaawo makko ngon no sila ƴiiƴan. O ƴetti wudere makko wajjere nden, o haɓɓi ka dow enɗi ga. Naam. Neeɓaali seeɗa nden wudere naɓi noti ɓanndu ndun. Naam. Ƴiiƴan ɗan. Tabati. O jooɗii himo lisa. Naam. Moodi Abbas iwoyi ka woni to o ari. Naam. Ɓayti o ari o fewniri ka debbo makko on. Naam. Arano on. Naam. Ɓayti o hewti ka on. Naam. Hewtugol ka on, on peepi e makko. Tabati. Kurkaadu ndu addanɗaa mi ndun. Naam. Kurkaadu ndu addanɗaa mi ndun. Ko ɗoo ndu faalaa lan warde. Barki Allah e sabu moƴƴo e ma ɗum e ko tawde tun Allah hoddiraali. Naam. Sinaa ɗum hannde o waɗan lan laɓi. Kono ka men seedi ɗon, kanko tigi o yejjitataa ɗum. No laaɓi poy. On faami honno? Naam. Tooñunooɗo on watti tooñe ɗen e hoore tooñanooɗo on. No selli. Moodi Abbas iwi toon no wuggoo. Naam. Naatugol makko ɗo yo anndu wonde makko woni oya ɓaawo mum ngon fof seekanooma. Naam. O halki mo banto. Oya tuggatire piitoyi wano to ɗam immi dari. O ni, a jeyeede. A anngal jeyeede. Naam. Waawi ma soodude wo. Waawi ma soodude fewndo ka wonɗaa e linsere wo aaden annduɗo ma. No selli. Waɗan doy ko kodduri e Allah waɗi ɗum gorko. No laaɓi poy. Sinaa ɗum ɓeyngu ma ferataa lan ɓaawo haa gayna. Naam. O immano wonki an haa o gayna o ronka. Naam. Tawa an kadi ko ya ar solaalu ko berlo tokitin. No selli. O heni mi ilan annduno boy. Ilan annduno ka binaade na ɗo wonde ma si a woni ɗa. Yaltu kan. Yaw, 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 yaw. Naam. Gorko si gayni haraade. Naam. Hino waywa kulli. No selli. Debbo si gayni nawlude. Naam. Himo waywa mboddi. Tabati. On faami honno? Naam. Haray on sey haala ka yaltake ka konngol makko kan hino waywa wuɗaandu mboddi. Naam. Ngari makko kin fof nannditay e jalbeendi mboddi ka waali hara ko e seelen. Naam. Allah dandu en bone debbo tuma o nawli. No selli. Mo Suleymaana. Naam. Ɓayti Abbas raɗike debbo on o yalti. Naam. E hinnon o mara bolonda hannde kadi. Naam. O anndaa ka o yaha. Naam. Ka o feŋinoo ton lancanooma. Naam. O nangi ɗatal himo haddi wudere wootere wajjere ka dow enɗi himo yaha. Naam. O jokkoy ɗatal haa e nokkel o nani ka nder buruure nokku goo no holɓa. Kon. Naam. Kon. Kon. O anndi ɗum ɗo. Naam. Hay si ko jinnayi woni e waɗde hawa ɗum ɗo, ɗum ɗo ko jinnayi woni e soppude leggal. No selli. O jokki hawa kan haa o hewti o tawi heno suka labaaɗo ka darii hino darani leggal hino fecca ngal. Tuma gorko golli golle doole haa gayni siiƴude. Naam. Haray ɓanndu makko ndu no heewiti. Sa yii mo a tawi mo foti ndaarude. No selli. Kono hay takko makko ɗon fof no wiito barngol haaɗungol seeɗa. Naam. Ɓayti o hewti. Naam. Suka on ɓanti gite ndaari mo. Naam. Maƴƴiti seeɗa, o inni bandiraawo jaaraama. Naam. Kono ko honno o debbo innetee? Naam. Innen mo Mariyama. Tabati. Ɓayti o inni bandiraawo jaaraama. Naam. Debbo on inni eyo jaaraama koto. Naam. O inni ko honɗum addu ma e nde ladde ka woni ɗo, an tun min tun e nder nde ladde? Naam. O inni ko goɗɗo mi woni e ɗaɓɓude. Naam. O inni on tigi ko ga o inni, o inni ko goɗɗo mi wonno ɗaɓɓude, wonaa mo mi anndi, ko tagaaɗo mi wonno e ɗaɓɓude. Naam. Gorko on deƴƴiti. Naam. Sey acciti hakkil mon kin, kin arti ka ɓanndu. Ndaari o debbo, kono ngari makko kin hino mari ton to sowtiinde hun. Naam. Niwre seeɗa hino jokki mo. Naam. O ndaari o, o tawi o ko tampuɗo fewndo ɗo. O inni neene ko honɗum mi wallata on? Naam. O inni wonaa huunde wallataa mi. Naam. Sinaa heyno ko mi heɓi kon. Naam. Ko mi jeenooɗo e dewgal e diiwal goo. Naam. Kono ari lanci ngon hoɗo ɗon. Tabati. Ɓe addi lan kurkaadu. Naam. Goɗɗo goo. Gasaali, mi gasataa kurkaadu jaka. Naam. Ɓe faalaama lan ittude wonki. Naam. Allaahu on etike lan mi sortike. Addunooɗo lan on inni yo mi yahu mi ɗaɓɓana hoore an no mi wuurira. Tabati. Ko ngal ɗatal mi jokki lan ɗaɓɓita goɗɗo. Naam. Suka on ndaari mo, tawi mo yurmi ka o darii. Naam. O inni biro tooloɗaa seeɗa, haa mi gayna golle ɗo. Si tawi ko goɗɗo wonɗaa e ɗaɓɓude, goɗɗo siɗɗo ma, Naam. Min kadi ko mi siɗɗo ma. No selli. Si mi gaynii golle an ɗen ɗo, on hewtidoyay ka suudu. Naam. On faami on no? Naam. Suka on jokki leggal ngal ɗon haa o liɓi ngal. Naam. Ɓay to o liɓi ngal. Naam. O acci ɗon saltagol ngal, on woyni debbo mahin ka amin. Tabati. Ɓe yaadi ɓe hewtoyi ka hoɗo. Ɓayti ɓe hewtoyi ka hoɗo, suka on holli yumma muɗum heno debbo ɗo. Naam. O sifanii mo no o fii o debbo woniri. Naam. Biro makko inni a, awa, ko honɗum non miijiɗaa? Naam. O inni biro mi alaa on suuɗde, debbo on welii lan. Naam. Mi faala Ɓayti o maraa ka woni, o maraa bolonda, o maraa ka mani fow lancanooma. Yo wonu ka men ɗo wona siɗɗo men. No selli. Si tawii o jaɓoyi, o wona e sonnaajo an. Naam. Ɓe ni awa. Ɓe woni ɗon. Naam. No saayeeji ɗin feƴƴirtanoo. Naam. Debbo on tawi ɗo, wonaa wondema himo jogoraa wa kullum, ko wa neɗɗo o jogoraa. Cobote. O tawi ɗo, wonaa wondema himo jogoraa ɓaawo junngo, ko wa siɗɗo seeɗa o jogoraa. Naam. Ñande goo suka on iwoyi waaño, hino waɗi gelle tew e junngo mum no ara. Cobote. O dogi, o fotti e makko, ko to o ari, o tawi o jaɓi gelle ɗen haa o gayni. Naam. O inni no huccuɗo on suka on darni mo. O inni Mariyama, Mariyama inna. O inni a jaɓi tun innugol kotongol. Naam. O inni hii, si a jaɓi ko a siɗɗo an. O inni min mi faalno e dow siɗɗoyaagal ngal ya wonu ɓeyngu an. Naam. O ujjini, o fanki buɗe. Naam. Ɓay to uggini ko fanki buɗe. Naam. Ɓe hewti ka hoɗo nden ñande, nden ñande feƴƴi. Naam. Wonoy ɗon haa saa'i juuti. Naam. Ñande goo, Mariyama noddoyi Ibrahima, kañum suka mo innata koto on. Naam. O inni koto, koto makko inni na. O inni mahin ka buruure. Naam. O inni, ko on yahanten ka buruure? O inni yahen tun ka buruure. Naam. O inni awa mahin. Ɓe jokkondiri, ɓe yahi. Naam. Debbo no hikki yeeso e ɗatal ngal suka on andi. Naam. Ɓe yahoyi haa suka on ndaari tawi kaka o soppunoo lekki kin ɗon, ko ɗon ɓe woni e yahude. Cobote. Ɓe ari ɓe hewti ɗon haa ɓe gayni ɓe jooɗii. Naam. O inni koto Ibrahima. Ibrahima inni na. O inni mi ndaaro mi tawi. Naam. Si tawii teddungal e jikke e giggol yonaali neɗɗo. Naam. Karheede e tooñeede yonay on tigi. Naam. O faami honno. No selli. Ɓernde debbo fewndo ka o tampi. Naam. Yariray giggol wa njaareendi tuma gayni wulude, si ndiyan sintinaama e mu'un. Oy. Kono ɓernde an nden yaraali ngol giggol fewndo on sayi. Naam. A addii lan ka mon ɗo, a danki lan dankata neene gooto. Naam. Si mi jaɓaali ma, mi jaɓoyay gaño an, yo koto Ibrahima. No selli. Mi jaɓii ya wonu so genda an hannde. Naam. O faami honɗum. Naam. O inni e hoore ko wonta genda an kon. Naam. Nde jullere leggal ɗo woni seede men. Naam. Tawti ko Allah woni seede men kon. Ko lutti kon sa wolano e Ibiro en. Naam. Ay gasi. No selli. O faami honno. Naam. Ɓe yilti ka suudu. Naam. Ibrahima e o debbo wondi. Naam. E nder ko ɓe wondi kon, ɓe jiidodi ɓiɗɗo gorko. Naam. O faami. Naam. Ka ɓe jiidnoo ɓiɗɗo gorko, jiidi ndin hatti hannde kadi. Cobote. Ibrahima ɗaɓɓi, ɗaɓɓoyi ɗimmo addi. Naam. On kadi jiidi. No selli. Ɓe woniri non. Naam. Haa saa'i lutti, juuti. Naam. Kono wa fewndo on sa'i e nder diiwal gootal ngal. Naam. Nokku goo ko tawi kadi to. Naam. Suka hino mari rewɓe ɗiɗo. Naam. Goɗɗo on hino mari ɓiɓɓe. Oya on maraa ɓiɓɓe. Naam. Himo wondi e ɓee rewɓe ɗiɗo e ɓee ɓiɓɓe ka nokku ngootu. Naam. Kono, mi inni on yo Allah dandu aaden bonen debbo tuma o gayni nawlude. No selli. Hari rewɓe ɓen watti nawlindirde, maa ɗum jogiiɓe ɓiɓɓe ɓen watti nawlude mo jogaaki ɓiɓɓe ɓen. Naam. O faami. Naam. Si tawii nagge hirsaama maa ɗum si dammol hirsaama. Naam. Si oya debbo mo jiidaaki heɓi teewu. Naam. A nanay oya no ngommita ko geɓal ɓiɓɓe am ɓen to wonɗaa ñaamude. Sinaa ɗum debbo mo jiidotaako ko on ɗum watte e hoɗo. No selli. On faami honno. Naam. Anndale hara faljere wo ɓuraa ɗum. No selli kay. Wonaa jiidi tun ɗaɓɓaa e nder dewgal. No selli kay. Ɓuttu ɓernde kadi no ɗaɓɓaa e nder dewgal. No selli. Si jiwɗi ɗuuɗi ɓuttu ɓernde alaa, wonde on tigi faalte ukkude ɗum fof e nder suudu wootu huɓɓa yiite. No selli kay. Mi inni on ko ɓuttu ɓernde ɗaɓɓaa e nder dewgal. No selli. On faami honno? Naam. Ɓen tato ayti wondi ɗon. Naam. Haa jogiteende nden gayni muusude ɗimmo on. Naam. Ñande goo e nder ko jogitaa kon, o wuggi, o yahoyi ka juulirde. Ɓay to o hewti, hiɗon anndi saa'i goo, haray goɗɗo no ka juulirde, dankiɗo juulirde nden o. No selli. Debbo on hewti tawi hino ɗon no henti. Naam. Ɓay to o wappiti ko o naati ka nder juulirde, farak hiɗon anndi koko toŋa debbo naatugol ka juulirde. No selli. O naati, o daroyi ka almaami on ɗum on ɗon, o naɓi o jicci. O inni Allah, si tawi a okkay, okkan, si a okkataa, ƴettitan, kono okkan ɓiɗɗo yo Allah. Naam. On faami honno? Naam. Ka o gaynano ɗon timminde ngol konngol ɗon, tawi dankotooɗo nder juulirde on yaltiti, o tawi debbo ka almaami on darotoo ɗon tigi, o naɓi o inni, "Hey, hey, hey, immiiɗo o. Naam. Naɓir meren ma on telen nokku goo, ɗo wonaa yari, ka yari meren arata jooɗo. Ko honno addu ma ka nder juulirde?" Naam. O inni, "Mi yara meren, mi artoragol Allah. Si lan annduno ko Allah yahante ɓuri ɗo, mi yahayno haa mi hewta mo. Sabu na mi gayni sumude, mi sumi." Naam. Debbo on ɓanti gite ndaari mo haa gayni. Mawɗo gorko on ndaari ɗe gite. Naam. O tawi ɗe gite ɗo, ko gite aaden gaynɗo fellintinde. Naam. O inni, "Neene, awa yaltu nder ga, yo Allah jaabinane ko toriɗaa ko." Jawbate. On debbo kañum kadi yahi. Naam. Wondoyi e gendam muɗum ko hitaande nden timmitata ɗo. Naam. Tawi o heɓi. Naam. O jibini ɓiɗɗo, ɓiɗɗo gorko. Naam. Kono ɓayti ɓiɗɗo on ko toraaɗo Allah, neene makko inni ben makko, "Moodi, min o ɓiɗɗo ɗo, mi faalano mo okkude Allah." Naam. O inni, "Okka mo Allah?" O inni, "Hii." O inni, "Ɓayti mi hay ko kulol e hersa fof mi woggi haa mi ɗumannoyi, mi faala okkude oɗo Allah. Naam. Mi okka mo Allah haa mi gayna, mi inna mo Allah reeni." Jawbate. O yayni, "Awa gasi." Naam. Ko faalɗaa o waɗu. Jawbate. O ƴetti ɓiɗɗo on, o naɓi jannde. Naam. Ɓayti o naɓi mo jannde. Naam. O suka woni ɗon. Naam. Janngi ɗon. Naam. Wano fayɓe luttuɓe ɓen fow. No saa'iiji ɗin feƴƴirta non. Naam. Ñande goo himo waali. Kanko Allah reeni. Naam. Wonoyi haa jemma o maƴi, o inni, "Naamu, mi nootike on karamoko." O naɓi o dogi o yahi ka karamoko makko. O inni, "Karamoko en ko non noddimmi." Naam. Karamoko makko inni, "Yilto, yahu waalɗaa, mi noddaama baaba." O yilti. Naam. Waaltagol makko neeɓi seeɗa, o nani gaɗɗo kadi no inna Allah reeni. O maƴƴoyi ga o sikki ko karamoko makko noddi mo, o arti. Naam. O inni, "Karamoko en ko non noddimmi." Jawbate. O inni, "Mi noddaama baaba." O inni, "Yahu waaloɗaa." Naam. O inni, "Kono jooni si a ɗa waaloyke goɗɗo noddiima, innu mi nootike mo, wowlu ko wowlataa kon yo jeyɗo lan." Jawbate. On faami on no? Naam. Suka on yahi waaloyi. Waalagol makko neeɓaali seeɗa tun o nani goɗɗo no inna Allah reeni. Jawbate. O inni, "Mi nootike ma." Naam. "Mi nootike ma yo jeyɗo an on." Naam. Hilan jenti ma. Naam. Hawa kan inni, "Mi suɓike ma e moƴƴuɓe e nder ndi leydi." Naam. Mi jonnete ko wolana o jama mo wonɗaa e nder mum, nani? Naam. O inni, "Awa." Jawbate. On ɗon kadi woniri non. Naam. E jooni en yii ɓeynguureeji ɗiɗi e nder diiwal gootal. Naam. Jokkuɗe ɗate ɗiɗi seeduɗe. Ɗe nanda. Jawbate. On faami honno? Naam. Kono ɓay tan inni aduna ko ñeeñal. Naam. Ñeeñal moolanaangal, mo yii ñeeñal ngal annday ko hakkil moolanaaki. No seeɗa. Heno kadi en ɗato fottoyta yeeso. Naam. Moodi Ibrahima e ɓeyngu mum Mariyama jiidodi. Naam. Ɓiɗɗo gooto. Naam. On ɓiɗɗo. Naam. O njanɗi. Naam. Tawti baaba gooto e makko luttunoo ɓen ɗon. Naam. On faami honno? Jawbate. Jooni non nayo o ariino. Allah wa in ko saa'i ko faalaa kon. Moodi Ibrahima e ɓeyngu mum maayiino. Naam. Jooni no lutti ɓiɓɓe ɓen tun ka nder hoɗo ɗon. Hoɗo ngo yaajiino. Jawbate. Hewtoy non. Naam. Ka senndugol ndondi. Naam. Ɓayti hewti ka senndugol ndondi. Naam. Afo on noddita, mokobaaɓe ɓen nodditi afo on e muñiraaɓe mum ɓen, ɓe tumbondiri haa ɓe gayni, ɓe ni ndondi ɗum ko honno woniri. Naam. E nder ŋunu-ŋunuure nden, ŋunu-ŋunu no yaa tun haa ɓayti o yamaraa kaawiraaɓe kañum. Naam. Ko senngo baaba tun o jogii yimɓe ka leydi makko. Kono o jogaaki senngo neene. Naam. On faami honno? Jawbate. Awa, haala kan yiltindiroya haa tawi yaltitoyi moodi o gasataa heɓude goɗɗum nder ton. Naam. E nder ndondi ndin. Naam. Ɗum woloya doy, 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 haa ɗum naatoyi e noppi makko. Naam. On faami honno? Naam. O miiji awa hawre fuɗɗike. No selli. Ɓe e kaayiraaɓe mum ɓen, e siɓɓe ben am ɓen, tawtindiri, waɗi ɗum ɗo. Naam. Si mi dartike ɓe, leñol ben Allah ngol mulay, sabu na mi yahay haa ka woɗɗi. No selli. O moƴi ɓeynguure makko nden haa o gayni. Naam. O yahi ka woɗɗi. Naam. Fayda hakkunde keerol, o yahi o hoɗi ton. Naam. Ko wona e hoore makko ko ñinnaa ka hoore ka galle ɗon, ka galle ben makko. Naam. O woni ɗon. Jobati. Ka o hoɗi ɗon, ka o sinci o woni ɗon, neeɓaali seeɗa yimɓe watti arde tawa mo ɗon. Naam. Nano e ñaamo. Jobati. Tawa mo ɗon. Neeɓaali ɗon woni hoɗo. Naam. Kono min nano on galo. Naam. Min ni ko sifotoɗen ɗo, ko fewndo goɗɗo heɓata fure. Naam. Ɓe ƴanta mo kumma bite. No selli. Tuma heɓuɗaa fure goɗɗo inni ya addu nagge. Naam. Na kattude njaggu. No selli. Ko fewndo njaggu on sayi. No selli. Leydi ndin tampi, leydi ndin wuli, mo bee hanɗidi e hoore muɗum. Naam. Mo bee jiɓike ko honno ɗum waɗiri. O faami. Naam. Mokobaaɓe mottondiri haa gayni ɓe inni ɗaɓɓen suka ko yaltinan en e njaggu o. Naam. O faami. Naam. Naata lanndondiraa ko mawɗo ta gite mawɗo, ko mawɗo nanta konngol mawɗo. Hino anndaa wondema mawɗo wonaa ka asama jeyaa, wonaa ka laakara o jeyaa, ko aduna ɗo. Kono no anndaa mawɗo no yewta konngol laakara. Ɓe yewti hakkunde maɓɓe haa ɓe gayni. Naam. Qurba on futtoyi. Naam. E Ibrahima. No selli. Wondema ko Ibrahima gasta hikkaade yeeso, moƴƴina konu si tawi ngu njaggu ngu ɓe wongo e hoore maɓɓe ɗo iwa. No selli. On faami. Mawɗo defi ko mawɗo annda si ɓen. On faami honno? Naam. Tun mokobaago en he mettoyay fii. Naam. En darike haa Ibrahima yaltinaama ka galle ben muɗum, o innaama wondema wonaa o wii ben makko. Naam. O yahi o sincoyi nokku goo. Hannde tawi bee yahanen mo, o inni mettoyay fii. No selli. Ɓe inni mahen le. Naam. On faami on. Mawɓe ɓen e jogiiɓe mirin, ɓe hikki yeeso, ɓe fiti ka Ibrahima. Naam. Ɓayti ɓe hewti ka makko, ɓe naati ɓe. O tolni ɓe haa o gayni. Ɓe inni Ibrahima haa on ko haa ma, haa addi on ko ari e maaɗa. O toli mo yo siɓɓe ɓen an. Ko honɗum waɗi? Naam. Ɓe inni Allah holli men wondema ndi satteendi fewndaniindi men fewndo ɗo, ko an Ibrahima gasta hikkaade yeeso amen. Naam. Tugol men e juuɗe ndi satteendi. Naam. O faami honno? Naam. O inni min, ɓe inni hii. O inni min, ɓe inni hii. O inni ko honno non waawi ɗon mi haykude? Hiɗon anndi, hiɗon anndunoo wondema hannde ko min ittayno on e satteendi. Naam. Ɓe inni men anndaano. Naam. Ɓe inni Allah holli men dow yo men aru ka ma men, men yewtu. O inni si ko Allah holli on, e si ko onon faggitii mi annday. Allah wonanaa gooto, naam, Allah wonaa hay gooto. No selli. Jooni yiltee mi tontoto on. Naam. O faami honno? Naam. Ɓe yilti. Wonoy haa tun bere jemma. Naam. Ibrahima ƴetti gurima makko juulirji ngin, o naɓi o weƴƴiti ka yaasi. Naam. O inni Allah, si tawi ko ko ɓe yewti ɗo ko immorde e maaɗa. Naam. Yo weetu bimbi tawa caawaare futtaynoonde hakkunde ɗo nde fof ko ka guri ɗo futti. Tawa si mi haami ngi guri ndiyan sintay. Naam. On faami honno? Naam. Wonoy haa bimbi. Ɓay to fini o ƴetti guri ngin. Ɓay to ƴetti guri ngin o haami no haami no ngi caawaare waɗi so takko ɗo fof no ɗumanni no yoori ken. Saawaare nde fof kaka guri woni. O haami tun sinti. O ni ko o. Jobati. Wonoy haa kiikiiɗe nden ñande kadi o yaltini guri ngin o wallini ngi ka kene. Naam. O ni Allah, si tawi ɓe mawɓe ko jikkirimmi ko, ko e ma iwri. Hannde, naam, yo caawa waɗu sengo ngo fof. Naam. Kono yo guri ngi yooru ken, wa si tawi wonaa ka yaasi ngi waali. Naam. Wonoy haa weeti bimbi, o ƴetti guri ngin, o naɓi o haami ngi sintaali, o honki ngi tun dokku yalti. Naam. O inni woni ɗiɗi. Naam. O faami honno? No selli. Wa fewndo onsay. Naam. Mo hawti jamaanu on. Naam. Allah reeni. Naam. Onsay Allah udditino mo hakkille. E nder hoɗon, e nder diiwal ngal ko ndaaroowo on ɓe innata mo. Naam. Ka goɗɗo maapi o inna yahin ka ndaaroowo on. Jobo. Yahin ka ndaaroowo on. Fewndo onsay Allah reeni ko ndaaroowo innetee. Naam. O faami honno? Naam. Fewndo ka Moodi Ibrahima jooɗii hino sabbi. Naam. Fii anndugol ko honɗum gasta tammun ɗum. Naam. Wa fewndo ɗon, Allah reeni aroyi. Himo jogii tuggordu, himo ñaaƴi o, himo yaara doy. Jobati. O ari o inni Ibrahima. Naam. Suka on ɓanti ndaari mo. Naam. O inni Ibrahima, mo Ibrahima. O inni naamu. O inni ko Allah hoddiri kon, goɗɗo montata. No selli. Si Allah gayni hoddirde o muuyi, goɗɗo waawataa dirnude. Naam. A ɗaɓɓi seedeeji ɗiɗi, ɗi waɗi. Ko tammo wonɗa e sabbaade, tammo on o nuli jiyaaɗo makko on. Naam. Yo anndine wondema ko Allah hoddiri kon, ko ɗum ɗon laatoto. Yii woɓɓe goo no sabbi lan yeeso. Jobati. O feƴƴi. Naam. Ibrahima anndiri ni wondema ɗum ɗo wonaa immorde e mawɓe ɓen tun. Naam. O faami honno? No selli. O naɓi o waɗɗi puccu makko nden ñande, ñande Allah reeni feƴƴuno, o dari ka hoore puccu makko, o naɓi o sotti kaafa makko kan, o towni ka dow. Naam. Ɓayti o towni ka, o naɓi o hayli ka, o hayli ka, hika huɓɓa ka naange. Neeɓaali seeɗa kawtal makko ɓen inni, Moodi Ibrahima, kori jam. O inni kala wonanɗo lan. Kala wonanɗo lan. Naam. Yo ƴaw e hoore puccu mum, ara daro takko an ɗo hannde, sabuna goɗɗum fuɗɗike hannde. Naam. On faami honno? Naam. Neeɓaali kawtal ngal fof mo bee ƴawi e puccu muɗum. Cewbote. Ɓe ari ɓe tawi mo. Naam. Ko an woni jarga saare amen nden, yo Ibrahima. Sa hekkike yeeso huunde alaa no men ɗonkira wonde e ɓaawo maaɗa. Ko hor jam woni jokke lan. Naam. Hino waywayta mo inni. Naam. Mo fuɗɗike ka daande ndiyan ɗo haylori ni leydi men ndi fof. Ka o yahi wo o inna hilan lanndi sukaaɓe fewndiiɓe iwde duuɓi 20 haa e duuɓi 30 ko mi yaada. Naam. Yewtugol makko ɗum, hay sukaaɓe yimmike. Naam. Ɓe siwri. Mo bee ƴetta puccu mum, jogiiɗo puccu ƴetta puccu, mo jogaaki puccu waɗa koyngal. Cewbote. Gaynugol makko yiltindirde leydi ndi fof arta ka makko, tawi o heɓi sukaaɓe 6666 ko iwtiri ɓaawo makko. Hoy. O faami honno? Cewbote. O haali ka makko haa o gayni, o fewnani saare ben makko nde, ɓay to o fewnani saare ben makko nde, o hewti, o jippi ka hoore puccu, o jicci yeeso mawɓe. Naam. O inni baabe, ɓe inni na. Ɓe inni, o inni mi ari, min non mi aray, mi ari. Naam. Jikke ɗe jikkunoomi ɗen mi hewti. Naam. Mi anndaa noon si tawi ɗon mari ka mi weela, ndaare, mi fokkiti. Cewbote. Mawɓe inni ɓe nani, yo Allah waɗu barke ma. Naam. O ƴayti ka hoore puccu makko ɗon, o taƴitoyi galle ben makko ɗen. Ɓay to hewti o tawi siɓɓe makko ɓen no dari. O tawi o jippi ka hoore puccu. O fonti juuɗe ɓe salmondiri. Hiɗon anndi sifa salminaango goo no ton. Naam. Hingo yewti ko ngo yewti fow. Tuma fontuɗaa junngo yaa salmin mo weltanɗaa. O naɓi o jonnu ma hoore kolli ɗin. Naam. Si o laaɓanaama fewndo ɗon, awa anndu wonaa gasoo ma laaɓande ni. No selli. On faami honno? Naam. Ɓe jonni mo hoore kolli ɗin, o naɓi o jogii ɗi haa o gayni. O inni accee hakke. O inni siɓɓe an, okkoree lan mi yara. Naam. Ɓe inni menen men alaa ma e heɓande ndiyan, an e ngu konu ngu men hayni ɓaawo maa ɗoo fow. Naam. Bantaraaji amen oƴƴaama, dammi amen dogino naatino e ladde, ina lanndoo men kadi ndiyan. E ko honɗum men jonnanay ma ndiyan? Naam. O inni jonnee lan ndiyan mi yara, sabuna hila yawde jihaadi fii hettugol leydi ben men. Naam. Hekkiiɗo makko inni, o taban torni wasi a ari. Naam. Mo wonɗa e hannde on, a taway kanko kadi ko gorko. No selli. On faami honno? Naam. No wawɗaa wo, no wawɗaa. Naam. No wawɗaa wo, no wawɗaa. Naam. Siɗɗo ma on si gaynii ma añde. Naam. No etorɗaa wo, o ɗaɓɓay yawagol ma. No selli ken. On faami honno? Naam. Hay si tawii ko a hinƴay tun mayde sinta. Naam. Siɗɗo ma on, si o gaynii ma añude. Naam. O ɗaɓɓitay mayde e maaɗa. No selli. On faami honno? Naam. Ibrahima naɓi ƴawi ka hoore puccu haa o gayni. Naam. O inni mahi. Naam. Konu ngu fokkiti. Naam. Ɓayti konu ngu fokkiti, ɓe yahi. Naam. Ɓe yahoy ɗon haa ɓe woɗɗi. Naam. Wa fewndo ka ɓe tawi aynano keerol ngol ɗon. Naam. Heno caangol hino waali wano ni e to. Naam. Ibrahima natti gite yi'i goɗɗo ka gaɗa caangol. Naam. O ndaari moƴƴa, o ndaari, o ndaari, tun waali mo si ko Allah reeni. Naam. O jippi e hoore puccu makko ngu, o jogii ɓoggi ɗin, o pooɗi lagamal ngal, ɓe ari. Naam. Ɓe ara doy, ɓe ara doy. Tun Allah reeni inni gaɗa to Ibrahima, o inni na. Naam. O inni hiɗa jogii yimɓe 6666. Ɗum ɗon ko min wolran ma ɗum ko fii taa limu. Naam. Ko ɗum ɗon. Naam. Kono, ɗon on taƴitu caangol ngol. Naam. Wolanɓe, wondema kala saatinɗo peera, a newnanii mo yo yilto. No selli. Kala mo ɓeyngu mum saawi, o jibinaali, yo on tigi yilto. No selli. Ibrahima yewti jamaa o. Naam. Ɓay to o yewti jamaa o, feccere jamaa o yiltii ɗon, ɗum hawri ndu yimɓe 2000. Naam. E 200. Naam. E 22. Joboti. Yiltii nden yiltande ɗon. Naam. O faami honno? Naam. Ɓe ari haa ka ukkangol caangol. Allah reeni no darii gaɗa. O inni Ibrahima, Ibrahima ni nuna. O inni innuɓe kala sikkitiiɗo hoore muɗum yo yilto. Naam. Sabu na so o yawti, o yahi, o artoytaa goy. No selli. Ibrahima darii fewti jamaa mum, mo darii ka ndiyan, mo fewti jamaa mum. O inni kala tawɗo no sikkiti hoore mum, no ɗenƴiti seeɗa, yo on tigi yilto. Naam. Feccere yiltii ɗon, yimɓe 111 yiltii ɗon. Oy. O faami honno? Naam. Ɓe ƴawoy, o ƴawoy ka gaɗa, ƴawoygol ga makko ka gaɗa, konu ngu no yollaade ka caangol. Naam. Allah reeni innu mo kala Tawɗo jooni ɓernde mum dogiti. Naam. Ko jamaa on ɗoyti kon yo yilto. Naam. Innu mo ɗum, ɓe inni ɗum. Naam. Ɓay to inni ɗum, yimɓe 789 yilti. Naam. Luttuɓe ɓen feƴƴi. Jobati. Onsay Allah reeni inni Ibrahima, o inni na, o inni ɗa anndi ko njelo wonduɗaa ɗo, wo mi annda, wo ɗa wondi ɗo e 313. Naam. Ɗum ɗo ko waɗiri ɗum ɗo a yaltidi e 6660. Naam. E jeego. A luttidi e ɗum ɗo, ɗum ɗo ko hollugol ma wondema ko e golle Allah wonɗaa yahude. No selli. Si tawno o jamaa ɗo fof yahuno fof ɗum, tagaaɗo ko dugulaa. No selli. Amataano ñande goo innon wondema ko giddande konu ngun fooloyi. No selli. Kono 313 fii yahugol haɓa leydi fof. Naam. Si ɓe fooli ɗum ɗo ko e koddori e Allah woni. No selli. On faami on? Naam. Ɓe yahi. Naam. Ɓe waɗoyi hawre nden. Naam. Wa ber lebbi. Naam. Ɓe artoyi. Naam. Gooto gaañaaki. Jobati. Jaɓɓii mo. Hiɓe jogii fooli fen. Farba mawɗo on hino yeeso. Onsay o naɓi o fettito. Ɗi girinto, ɗi garanto, ɗi safo, ɗi laho. Ɓe salligoo Makka, ɓe juuloya Madina. Ɓe yaha ɓe bonnoya saare ben goɗɗo, ɓe ara ɓe moƴƴina saare. Dental mawɓe ɓen woni ton. O naɓi o hewti, o jicci haa o gayni. O inni jikke ɗe jikkuɗon mi ɗen, mi jikkitoyi ɗe, mi arti. Naam. O inni mi yahi mi fooli leydi muccet, mi arti. Naam. Ɗin ɗo fof mi jeyi ɗum. Kono mi arti, mi alaa ka mi naata. Mi wawi wa ngaywi yaltundi haydi haa naange wuli. Arti tawi mara fammere ka naata. Jobati. Ɓe inni Ibrahima. Mo Ibrahima, ko honɗum yewtuɗaa? Naam. O inni on raɗino lan in ɗon wondema mi gasaaka galle ben an. Naam. Anndi ton haa jooni haray mi heɓaali ka mi naata. Naam. Kono mi feƴƴi. O feƴƴi. No selli. O faami on. Naam. Leydi ndin jooni deeƴi. Naam. O faami honno. Naam. Yurmeendi naati. Naam. Ɓayti yurmeteeɗo jogike. Naam. Seppaama. Mo bee watti jokkude golle mum. No selli. O faami. Naam. Kansiɗo e njaggo e finiɗo alaa hannde kadi. Naam. Wa fewndo onsay. Naam. Ibrahima noddoy mawɓe ɓen. Jobati. O inni jikke ɗe jikkunoɗon mi ɗen, mi jikkitii ɗe. Naam. O inni kono ɗon hoynuno lan hoynaango. Hilan lannditi on dalil mon hoynugol lan ngon hoynaango. Naam. Mawɓe ɓen fuɗɗi lanndondirde. Tun mawɗo ko en ɗon tan lanndito ko honɗum o woni e yewtude. En fof hiɗen anndi ko honɗum o woni e yewtude. Ñande ɓe sallinoo jonnde makko, geɓal makko kon ka ben makko. Hay ɗen jooɗii. Jobati. Ko Allah acciri mawɗo ka e hoɗo, ko ko moƴƴina. Kono nden ñande gooto men moƴƴinaano. Naam. Ko ni o mutiri, o majjiri, o yehi. Naam. Tawi no wonaa ɗum ɗo. Naam. Hay no wonaa hannde yiyeteede mo. No selli. O inni ko goonga ma Ibrahima, ko honɗum faalaɗaa? O inni lan faalaa yewtere hakkundeeji men. Naam. Ɓe inni awa, men nani. Waɗen ñalaande. Naam. Ɓe waɗi ñalaande. Naam. Nde ɓe fottoya nden ñande non ka galle ben Ibrahima. Heno siɓɓe makko ɓen heno mo. Naam. Fottoyi ɗon nden ñande. Nden ñande Ibrahima ardi e ñaragal lanɗo. Naam. Hino iwti ɓaawo makko suufaaɓe ɓe hinƴa ɓe tun pette yiite saama. Ɓe ari ɓe tawi konu ngun ɓe jooɗii haa ɓe gayni. Naam. Ɓayti jooɗaama yewtere nden fuɗɗaama. Naam. Wonɗo mawɗo e baaba gooto e makko ɓen, luttuɓe ɓen ɗon ɓen. On immi, o inni wonaa ñaawugol arɗen. Naam. Si ko ñaawugol arɗen, wonaa ni ardeno ɗen. No selli. Ibrahima ardii wa lanɗo. Naam. O ardii wa doole. Si doole arii, goonga fankay. Naam. Si tawi ko ñaawugol o ari, yo ardu wano en fof no arduɗen no. Naam. Ibrahima ɓanti gite ndaari mawɓe ɓen. Mawɗo goo no ɗon. Ɗon anndi mawɗo ko waɗata si no suusa goonga wonde. Naam. Mo anndi ko luttani mo worugol ko ne ɗuuɗa. Awa selli. On faami honno? Naam. Mawɗo goo immi woni ko goonga. Woni hannde ñaawataake. Naam. Si tawii lanɗo on no faalaa e ñaawu, o arda e noone goo, noone tagaaɗo wano wonirɗen non, tumbondiren. Naam. Yontere nden ñande ɓe ari kadi ɓe tumbondiri. Naam. Nden ñande Ibrahima ardu e sabadora hun e dolo kun ɗumanni kun e ɓe ari ɓe jooɗi. Naam. Mawɓe woniri sengo. Naam. O woniri sengo. Ɓe o ñaawidata ɓe woni sengo. Jobati. Mawɓe fuɗɗi landaade. Naam. He he Ibrahima. Naam. A nodditii men, a wullitike e hoore amen wondema hihi, min raɗi ma e galle ben ma. Dalilu amen ɗum. Naam. On ni hii. Jobati. O natti gite o ndaaroyɗa Boubacar. Naam. O ni Boubacar. Boubacar inna. Naam. O ni ko enen yewta ɗum, ko honɗum nanɗa ko woola e nder ɗum? Naam. O ni ko mi wooli kon ko immorde e sariya. Naam. Ko ɓaytita goonga suuɗe, tuma saa'i on saa'i hewti. Naam. Ko ɗum waɗi si mi wowli. Naam. Hino anndaa ko yumma makko adii ka hoɗo. Naam. Kono. Naam. Min mi nanii hino wowle wondema ko nii ɗum ɗon woniri. Naam. Seede wo alaa e nder ɗum ɗon. Naam. No wayata ko suka fewndiiɗo ɓoogata tun huunde naada e nder nokkuure. Naam. Ko wano non ɗum ɗon woniri. No selli. Awa si tawi on goonga no toon mi wolanaama mo. Naam. Ɗum waɗi si tawi mi fensiti mo. No selli. Min ni eyo no faɗɗe hawrude. Naam. Haray ko ɗum woni Ibrahima ko aaden aduna. Naam. O inni, a, min dow mi gasi on yewtirde no wonirnoo non. Naam. Ɓe inni men nani yewtere nden, haray ko ɗum ɗon gasi wonde wondema ko aaden aduna, ko aaden mo wonaa sariya. Naam. Ko honɗum non ɗalanɗon mo jawdi ndondi on? Naam. Ɓayti ko aaden aduna. Ndi jawdi le ko jawdi wonaa jawdi laakara ni, ko jawdi aduna. No selli. Si tawi kanko mo windi aaden aduna, si tawi no pellet onon kon yimɓe Allah, ɓayti ko e nder sariya won ɗon. Naam. Ko hayno muñoɗon jawdi jonnon mo. Naam. Ɓe fanki. Naam. O inni, mawɗon inni jooni non ƴetten piide misal. Naam. Ko yewtuɗon ɗon ko, ko ben mon hino bonni sariya. Naam. Ko onon men yi'i ɓiɓɓe ñaawa e ben mu'un. Ko yewtuɗon ɗo ko ben mon hino bonni sariya. Naam. Jooni non, hara non sariya waɗano e hoore ben mon. Naam. Hayno ko ɓiɓɓe njelo o jogii fewndo hannde. Naam. Ɓe fanki. Ɓe selli. Mo waɗi ko haana, sifa ko haana ɗo. Si sariya ƴawi ƴawoowo e hoore makko on ko wareede. No selli. Si tawno ben mon warano fewndo on sey, hara ko ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo jelo o joginoo. Naam. Ɓe ni ko gooto. Naam. Ɓe ni ko hono non ɗalirɗon on jawdi ben makko ndin. Naam. Mo faami on no. Naam. Ɓe ni on inni seede alaa. Naam. Ko gasayno wonde seede ɗo. Naam. Ko kamɓe ɗiɗo e yumma mon e Allah. Naam. Allah non jippotaako yewta hakkunde men. No selli. Ko honno ɗum woniri? Naam. Mawɗo goo immoyi no jogii tuggordu. Naam. E ben mon e min ko min gore. Naam. O inni ko wonɗon e yewde ɗo, ko ɗon yewde niwre ɓayti mbeleeɗe e faale ukkike e haaju on. Naam. On tooñi ben mon ka fewndo ka o laati fure, on tooñi mo fewndo ko o wuuri. Naam. On inni ko huunde nde seede alaa nde Allah wona tawaaka e mum. Naam. Mi holli on Allah hino tawaa e muɗum, sinaa ɗum Allah suɓataano e ɓurɗo e tuunde on inna on ɗon wonta yeeso meɗen. No selli. Ɗum ɗon ko go'o. Naam. Ɗiɗi on wondema seede hino e muɗum. Awa itte ɗiɗo ko jokka min mi holla on seede o. Naam. Ɓe itti ɗiɗo ko jokka mo. Naam. Ɓe seede o. Naam. Ɓe yahoyi haa ka ndeya jullere leggal soppanoonde. Naam. Ka debbo on tawnoo gorko on no soppa leggal ngal ɗon. Naam. Ɓe yahi haa ɗon ɓe tawi heno jullere nden. Jullere nden tawi no waɗa karewol njandi. Naam. Karewol ngol korni, kono hingol kangol woni. Naam. O inni ko ɗum ɗo wonnoo seede on. Min ko ɗum ɗo Ibrahima innoo wondema ko ɗum ɗo e Allah wonnoo seede on hakkunde makko yo debbo. Naam. Wonaa jawdi, wonaa doole, wonaa mbirtande o heɓi o. Ko koddori e Allah e yiɗugol debbo on. Naam. O faami on. Naam. Ɓe arti, ɓayti ɓe arti. Naam. Ɓe ɓen holli seede yi'ike. Naam. Ɓe inni si seede yi'ike ko honɗum ɗum firi? Wondema aray ko tooñe. No selli. Ka ɓe gayanta ko tooñe ɗon, wa fewndo on sey Allah reeni yaltoy toy no jogii tuggordu. Oy. So wa'i tuggordu cik. Naam. O yaha teppere ɗiɗi so sotta. Oy. O ari haa o hewti. O inni on heɓi seede ɗiɗi. Naam. Ngal kuugal waɗungal. Naam. E ngol karewol ka jullere leggal. Naam. Seede tammo on ko ngol konngol ngol mi yewtata on ɗo. Naam. Min o mo innoton ndaaroowo, min o mo innoton Allah reeni. Naam. Maanitee konngol gootol lan yewtan ngol iwri ka Allah. Naam. Si fetti feeñi. Naam. Feere feewa feeta no fewni. Naam. Fewtu si a feeta ma feƴƴa. Jawbate. Sabu si faayere buumi faamu haa a furi. Naam. Faɗɗi ka futuro feeñi e fanaa. Accee yo sukaaɓe. An kadi. Accee mi inni on yo on accu. Naam. On faami honno? Naam. Nden ñande. Naam. Ko niɓɓutunoo e nder hoɗo kon fof. Naam. Laaɓi. Naam. Nden ñande. Naam. Tuundi ndin henti. Jabati. Awa, si tawi en ƴettuno taalol ngol fii yewtugol ɗum. Naam. Ko haa yewtugol wano ngol konngol ɗo anndina yimɓe men. Naam. Wondema taali e tindi e haala Pular fewndo ɗo hino fewndi ka moƴƴi. Naam. Naam. Amadou Diop. Naam. Kere mi ɓeydu gooto honno? Naam. Wa ɓeydude gooto Amadou Diop. Mi yaaduno min e Diallo Alpha Labe e Diallo Yaya. Min ari e caangol men tawi ɓulli tati no suppiti. Naam. Ɗin ɓulli tati suppitiiɗi. Naam. Nduya ɓunndu ka sera. Naam. No suppitaade yaa cikkoyo nduya ɓunndu seraaru. Naam. Nduya ɓunndu seraaru. Naam. No suppitaade kañ kadi cikkoyo nduya ɓunndu seraaru. Naam. Hiɗi acci ɓunndu hakkundeeru ndun ɗon. Naam. Jooni, naam, mi watti ɗum ɗon e sookeeje ma Amadou Sow ɓayri miɗo anndi ɗa waawi haala Pular. Ko honɗum haray ko mi hewti jamaa on paa ko en firu, ko honɗum gasta wonde ɗum? Jooni si ɗa gasa firude holla jamaa on, naam, haɗata fira holla jamaa on. Ɓulli tati hino jooɗodi. Naam. Ɗiɗi. Naam. Nduya maƴa cikko e nder nduya. Naam. Nduya kadi maƴa cikko e nder nduya. Naam. Ɓunndu hakkunde ndu no ɗon ndiyan alaa hewtude. Ɗi diwandu ɗon. Ɗum ko woni ɗum? Naam. Ko yimɓe ɗiɗo jogiiɓe. Naam. E aaden gooto mo jogaaki. Naam. Ɗiɗo ɓen jogiiɓe ɓen, naam, hino waɗindirande sadaka hakkunde, naam, maɓɓe tun. Naam. Hiɓe sikkude ko sadaka ɓe waɗindiranta, kono hiɓe okkindirde, parce que ko kamɓe woni gootum ɗum. Naam. Hiɓe acci mo sadaka gasta e hoore moƴƴude e juuɗe mum on ka hakkunde ɗo, hiɓe acci mo ɗon, hiɓe okkondira ɗon kamɓe ɗon hakkunde ɗon. Ko ɗum woni ɗum. Ko ngañaneedi tagaaɗo yo ɗon. Awa,